Ai to dani be kosso wonno. Wala tane sai. Aje fa ngol lima wonno. Tokku tuɗe no. Nami tokkita ɗum. Nami tokkita. Su gaɗa maɓɓe. Yiwa ni tokku ni. Hosha ta kai. Ke yi da min mugu. Waka mi vurtinno gol ata sukaɓe no kostorino ta noon eɓe bankuno mi anda mi no ngol waɗi ngol vurti min ngol hottay cip Raaru ay raaru ɗo har joni ngol yahata ngol limana ngol yahata ngol yahana ɗon ngol lima ngol lima ngol lima ma ngol basta da wala yenni wurtoro ni ayda man gode woni tura tanabi tura ayan no yalla dema ya kai laro yando sana mutu sai gallo hocco yawa sai gite ma da hayya da wote biya duro kul jillo ala le woni ya ko no wuje hocco tanki ane tan hoccino be hocco be on no hocco ko joni heɓate hocco on Fita les. Mami hatta tanono. Rakai tanono. Deuri? Masuda wacha tuonta wa mingi la wani. Anani kwa mature. Kajeri terare ni mana? Ma wai. Tura pe tura. Albert. Tura. Donga to katori kimi. To ai. Yondo ko garto ma ngutake temla. Kai hocho ya. Ata watu magazeti chao mana waya. Wani tonde magazine. Yamunde magazine. Andi ni soja. Hadi gire koi. Ayare dong. Lama satu untuk koko. Anyu atau banyak kali kali tak belum. Duke ba. Datang puja. Gimana? Robot lo ngate ai. Kan nong jute ai. Nang gua kamara. Jute ai. Dara to ya kubu. Dar aka dara na ko ta salana.
sai min yanka ta Gala.